gawri nokkete a attention de muje aɗa foti invité daali ka émission ma de daali modulo ene heddori e couron muɗum woni modulo continue wonde roi des arènes hanki o liɓi sita ko tubako wiyete décision arbitrale woni arbitre holliti ko sita ɓuuri hewde avertissement kanko ɓuuri yaltude sakuji modulo fooli sita kono sita wi ha aduna firto folaka saabu kan appui modulo waɗi ɗum kanko noon min kam mi anda ko waɗi ko ko wiite alors an elle ko modulo mbadda supportede koye parcelle gonɗa noon ɗo ko fiyeko modulo de mais min ko sikaɓe gon mais quand même holɗon sitta kanko ko boy jammagal sikaɓe ummi o tohi jammagal min kermasar mbir goto min joguino alors le soleil ɓe mbi ha hande installation élection du président mise en place des commissions vote de budget walla du budget jaafo ɗon bandiraɓe assemblée nationale mode d'emploi o ɓe colliti oɗo saaha résultat officiel mo ganduɗa ko élection législative yaltinta ɗum ko conseil constitutionnel so allahu lamɗo jaaɓi ɓe kolti oɗo 15e législature mawoul diawde ousmane sonko wi mbaɗe feere onon député ji ɗi mbeldita noon mbaɗe feere ha assemblée nationale weldita e peuple o par ce que ɓe haɓɓe noon peuple sa haali wima joni député ji ngala assemblée boni ko ƴettoje ko haareji alleji sonko wi mbaɗe feere ha ɗum yo iw machallah nunuji goppama de joni cukalon tokkoson nattiyade nunuji kowoni aɗa andi nunu eyyi nunu woni toɓe sukaɓe eyyi joni dal ene wayno dal yimɓe mbiyata école on kon jangguinte toon ko gamri en jimri en nunu yon dal nanɗon dal nunuji keddoɗe galleji mum ɓuuri cukalel 2 ans ko waɗate nunuji bone ko non enen ɗum waɗi afrique hay joni cukalon hay muynude muynata ceerno woni ko jardin ɓe nawete guilal lawdal wata tan nunu tan aɗa andi nunu kay anne c'est que nunu arat galle na toppito cukalel eyyi joni noon cukalon mbaɗi désert hay nunu yon nane crèche uji joni nunuji kay nan hay radio fulɓe ne waɗi nunu alors daali yoof cukalel keccel dañguel duuɓi sappo e tati waaji goto waɗi filmé ene waɗe violé egeyo min kam mi nawti laama e allah mum ndi leydi ndi leydi ndi hulɓinide alors a teskaki ɗeɗo balle fof Dakar ne wi teb courdjuru kala ɗo tournoɗa e Dakar tawtaken tulmi saabi ɗum ko 18 milliards e franc CFA mo gandanɗa hoorema laamu ngu ene jogani ɗum ɓeɗo ɓe gandanɗa hoorema woni joguiɓe kara ko fate courdjuru ɗo e leydi men Sénégal ɗum waɗi kamɓene ɓe mbaɗi ko wiyete grève balɗe joyyi ɓe mbaɗi grève ɓe mbi kaliss oso yaltani ɓe gartata de ɗum waɗi capital o oɗo saaha fof koko tulmi attini Moustapha Diakhaté koko fawa junggo tigui Adama Gueye koko fawa junggo régime kesso waɗi ɗum APR kolliti ko ɓuuri yawde e yaccade yooɓe goppuɓe jalta kono noon ko twitter uji texte uji communiqué ji ayita marché de hawni Samuel kam ko affaire privé kañum Samuel kam wona affaire politique wona kono kamɓe kay yen tan ko yo yaltu yo woppe noon min pow yen ko fittan amen kono a yiita neɗɗo yalta bukko i ladjoɓen to goni e woɗɓe woɗɓe goni amen Suzane Camara en ba Diakhaté en foof ne jaggade nanta ko yooɓe jaltu wallay ɗum ɗo wona lawol kono a yiita marché ina hawnide mbawɗo fof yo dec tan ɓuuri Bougane Gueye holliti ɗum ɗo wona lawol de te ala fof baɗo ɗum so wona sonko o joni procureur la république ni ko sonko eyyi o wi ko noon wi wona min wi ko Bougane wi Yero Dia holliti vraiment ɗum ɗo ko jeygu doole tan dal yeyde doole Abdoul Mbaye wi ko ɗum tan ala probléme hayde ko doole kono modulo ƴetti couronne mum leveil ɓe mbi ko modulo conserve sa couronne mais 3 points de suspension mais kala ɗo nanɗa mais tan ko problème wala kin waya nak ko haala de mais kam c'est à dire o ƴetti couronne o mais welani dal o fonno libde ko sita noon alors ɓe garti journée nationale des dara ñalawma mo gandanɗa hoorema ko duuɗe ur'ana ɗe mawninte ene waɗi fayde noon Guirassy holliti tourné makko e Khalif généraux ji ɗi Dakar Times ɓe gatti koye ouverture de la première académie africaine des sciences de santé Dakhla capitale de la santé en Afrique laaɓi de ɓe kolliti ha hande le quotidien Madiambal Diagne wi min noon min Madiambal Diagne wonta tampande hankkadi yimɓeɓe par ce que joni wona ko yimɓe ƴetti passef pawi ala probléme wonde ɗo mbiɗa haaɓe mbiɗa duuka non min mi ƴetti jam ala probléme dal eyyi joni grawul quoi joni ƴeew ala probléme wonde ɗo mbiɗa haaɓano yimɓe ɓe ganduɗa kañumen ƴetti volonté mumen pawɗo minen min mi haaɓontako hay goto alors ɓe kolliti
Waye ay Samuel Sall ko wara garda vue de sabu non gonno do PCA o ko kanyum wi Samuel Sall ko jetti 2 milliards en prison dum non Samuel Fawamu Djungu alors walfu ko diñebe koliti clan Macky Sall yimbe Macky Sall de do balle ne wari problème de traque des biens mal acquis di ganduda ko occident ha ca galle tawotida kala ko banda jogari fo hepté tege mbi boné wadi de enquête be koliti ko terreur et psychose holko mi jidi wiide edam gal pula ciagal combat fof ko problème eh après chaque combat wonbe alentour di ko problème be koliti balde tati avant le combat yimbe be de enam barano message ji enen biye réseaux sociaux di attention de au combat hewat banditisme de kono be kolité lamungu malgré force de l'ordre di ko fawiko o wi ha hande itani pikin agression ji bondi mbadama ton dalika alors les échos be koliti Aminata Astel Sall hawri e djum kanko wonno bourno do famdu de ndaysan e 11e législature o ti yakko podor o sanki ko ton to pari han yo Allah yurmo yafo mo harnamo aljanna alors be ngarti ha hande e modulo jetti ha hande ko ganduda woni victoire hakune mum e site kono site wi il faut mi wona recours sabu modulo ko wadi carte appui carte appui dem gal pular koyde didi ko les djuri didde fo memi leydi dum woni carte appui mi sikki hande hay nenam en andi carte appui 15e législature sénégalaise woni assemblée nationale be kolti métier ji di genre as to député ji di be kolti nouvelle assemblée nationale ngare min kala na mon chapande djegom e djetati debbo nanton chapande djenay e djedidi gorko nanton burdo don famdude doubi o wala doubi di dal sa djewi burdi hen hewde 47 ans chapande nay e jeedidi peut-être kon gidiraami ha alors be koliti hol wonbe ton enseignant buri hewde janginobe hol nobe foti temde jidda fof kon nogas e jeedidi jangino won hen 27% rewi hen ko entrepreneur en be ganda temde jidda fof kon nogas e dido be ngarti Anne Marie Yassine tin mo passef buri hen famdu dubi nogas e jeego 26 ans tabarakallah hawni de a 26 ans ka député mais attention est-ce qu'a andi hol gondo urno do famdu de doubi natire assemblée nationale histoire politique men non sa namdam wi ko Khalifa Sall a 25 ans Khalifa Sall min wi ma Khalifa Ababakar alors Allah kan ala no fot doubi dañ Allah ji Allah kan 87 ans ma sha Allah hi baba ka jontadu de o mon don kanko ni doyen d'âge eh Allah kan debi mbi ko 87 ans dañi kono nan der assemblée nationale l'observateur be mbi aha ho directeur général mo senalek Pape Toby Gueye koko fada hande de tiagal odo mo ganduda woni Samuel Sarr sabu plainte contre Mahassi Abdoulaye Dia mo seniko be do foko hen Tayirou Mbaye représentant cabinet Mazar be do fona pada sabu non hunde de mbi ndaw plainte plainte uji dina kewide te be do fof ko yontabe ko om dafay rudja ko yimbe mawbe ganduda dal sokde kilifa kam ko problème tribune be pinniri koy bugan holliti tentative d'accaparement odo saha de l'appareil judiciaire o wi odo saha procureur de la république son belam bien ko Ousmane Sonko sabu non ko kanko sokor kanko soktata dal on a damal galle mako de kon yimbe holliti Moustapha Diakhaté hay hunde ko wadi hay dara ko wadi haliko yenni mum tan jagga Adama Gueye ko haliko o wi won journoji burdi bonde di ganda li gorto koy régime nana kaldum hay gor jagandu men yimbe chapande njetato membre équipement odo mo ganda woni campagne sam sa kaddu nana pawa juude wolti non ONU e ONG ji mawdidi yobe daro be kaba e odo régime alors sur soi be ngarti koy site wadi déposer comité recours alors libération ko non direct news ko non le point kamé fof be ngarti koy odo mo ganduda woni Samuel Sarr o wado djungo dalika Masha Allah labi cher Ibrahima Kebe jon jon non en gartate combat hakunde modlo e sita gananda hande presque jande ji kewdi garti hen donc Ibrahima Kebe holno jirda on don combat e nyalawma hankio vi ken en kam ka amateur fa de lutte Allahu akbar dikomi ancien couloir watu holon libda dali an mo anda goro judat min namdo mi labbel wagn no foti combat non bi heewi combat zero combat zero victoire voilà zero na zero victoire dali mi medit ana ko mbapat wonno mbapat la ilaha wona mbapat ni aduna min ko min yimbe tidbe tan dal e rabbi kinare min tan do nden
arali aduna no aduna boni wallahi dali no minen yow non do keveton et les anciens combattants barke rasoulallah no wana ancien combattant vers les années 2006 en 2007 arani boyan won den mi puddi won de jeune den mi puddi jogade keve non ha joni ka zen kay ha joni non mais jeune so nana ya ah oui ko dum woni bon teñani de non mais bon quand même nana ya minen non min gona worbe tan adunya tan janano ala alla dandi amina dum de wadde ko kalisonati non kalisena ara non mi kalisonati alla wada arde a agnat fiede aran den minen sa fi amin cicatrice ko faro quoi a yan den granaji kewdi gala nyire do faro wonno den sa woni neddo gite bodeje ko faro eh den gorko so dañi cicatrice ko faro quoi wite o ko gere ko jambar mais jon non jita ko yo aler seda ya Ibrahim kebina wada jol joli susa jalde ni kon didon ni giwi aran dum mi nyaagati dum Allah joni ka jaytar quoi dali minen generation amen faro wonno ko wonde gorko tiddo aran dum billahi wallahi ah on wonno deuguer kek dal woto tampin horema ve kala jibinaado 80n 85n 86n